weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to mbut to fumo guileyta to makama to wompu to jareɓe to tagu talla to seli babi to wulayenje to buruji ko on takkusan juula ha to galle ceerno Idrissa Diallo to Butanda ko on takkusan juula ha to galle ceerno Oumar Abdoullahi Duniya Diallo to ñomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jo guendi ɗi o ƴetti lana makko ndiwoka wendoga hande o yaɓini Makkatal Mukarram yidde waɗoyde hijjore makko to leydi Sénégal Ousmane Sonko hoore jagode leydi Sénégal gonɗo e jillum to Côte d'Ivoire o yettima toon to Boaké o jaɓɓama toon kaati jaɓɓugal o teddinama kala teddugal kadi o waɗama toon citoyen d'honneur wuuro Boaké ngo o tottama kittotirɗe e wuuro ngo to leydi Mali fama holliri tigui wonde riwti janguji ɗiɗi tawi ko janguji terroriste en jinno wadde e kawuji militaire uji mabɓe to leydi Burkina Faso police mo Ouagadougou holliri tigui wonde ɓe teɓima carton ngaji kewɗi cigarette taw ko contrefaçon to leydi Nigéria ko toɓoji kewɗi baɗɗi kewɗi tedɗiyam kañum tigui woni ko camno toon ɗum saabima kay ha fodde 150 neɗɗo wasi hen fittade mum to leydi Libéria ko avion privé tawi ko jollunoka hoorejo leydi mabɓe janoɗo kay tawtoro yeeɗi 50 banditare wattore duuɓi 50 CEDEAO sahande artanno nder leydi mum ko avion makko ɗiɓi wadde accident Allah dandimo hen noon kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo habruji men jolam jaɓiri jaaten ko to leydi Palestine jen ha to leydi France to leydi Allemagne to Inde bisimilla moni kelki kotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jadinde ɓalɓal e danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo safra wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe sonkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe koyɗe musoje kejeji musoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yarano ɓeɗo wonduɓe prostate haysino prostate ma koko ɓurno ha ala ko heddi so wona no opéré so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓeena usuraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko joni omo yiiti safara jawɗo ko fate estomac ma no wawno fodde kala e nder balle tati so tawi on jokkodiri joni mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kajeɗa gorko mo melga wuuro jinneji caggal nde ummi to Daka Madina Gounass e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott laamoɗo leydi Mauritanie seeɗa jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko leydi France numéro waɗi WhatsApp mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie tawi ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone ko 77 537
79 28 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labdo reedu ko malado woni mbadden dando faade makko jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni hoore bira capantati e goo lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba koto leydi Mauritanie Poudarden to leydi Mauritanie noon fedde ISD ko fedde darnide kaye potal darnide kadi haɓade wasam gollade e jokkere en ɗam ndena fedde noon ene ɗamini yuɓɓinde tigui ñande goo ñande ñalawma julde taske nde kay so yeehi tigui ha bottaji ɗe gottama so kikiɗo ari kay eɓe ɗamini yuɓɓinde taw ko kikiɗe pinala tawi kadi ko kikiɗe e welnere ɓe bismi noon ko Demba Babaɓe ɓurɗo lidde Abdoulaye Ndiaye mo e deddal mum cifti e daari ɗum noon ko ñande goo lewru taske e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie so tawi noon ko ñande ɗiɗi ko foftere ñande tati ɓere nde noon ñande ñalawma tataɓo julde o noon holto paaɗen ɓe payi koto beelinaɓe noon ko ñande tati ñande 3e jour julde woni ñalawma tataɓo julde so tawi ko ñalawma nayaɓo caggal julde ɓe payi ko toon to Sinthiou Boumaka biye noon so tawi ko biye prévente woni kay jiɗɗo kuppude biye mum guila joni ko 1500 woni ujunere temedde joyyi so tawi noon jomum faadi kay ko ha ñalawma ko ujunnaje ɗiɗi woni 2000 francs CFA ɗum tigui woni biye ñande jour ji
joni khabruji men e demgal pulara to leydi Mauritanie pudarden haaji ko den ha joni leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo ngendi Mauritanie o jetti lana makko ndiwaka wendoga hande o yabani tigi tona to Makkatal Mukarram tawina mo tona ko wadoyde hijjore makko ko wendoga aseta hande non o rojani ton to Arabie Saoudite o yahani got non mo yaade sete timmudo no fewi e nder hen tawi hen cuddide makko woni Mariam Mintouda wondude nani wula shuruga ko ministre chargé cabinet makko wondude Ahmed Wula Ba ɓurɗo lollide Habida on ko conseiller à la présidence de la République wondude biteɗo e Alhassane Wula Ahmed on ko directeur général du protocole d'état hijjoɓe nayi no hijjore nde noon ɓe kolliri noon hijjore nde noon fuɗɗoto tigi ko ñande nayyi lewru juin ñande altine ɓennuɗo noon Tawfiq El Rabiha ko jagorgal leydi Arabie Saoudite kalfinaɗo ko fate hijjore o holliri tigi wonde oɗo saaha joni ñala altinde o holliri eɓe jaaray million ene fayi piccal million piccal 7,7 million tawi ko yimɓe kay fuɗɗiɓe arɓe kay toon to Arabie Saoudite tawi ko arɓe hijjore mumen so tawi ko hitande rawande non woni 2024 ɓe kolliri tigi ko arno hijjore ƴettima ɓuuri tigi million piccala woni 1 million 800,000 personnes ko arno hijjore rawan tawi ko ummoriɓe e leyɗele ɗi jiida cirola ha joni ko leydi Mauritanie kedden Mohamed Cheikh Al Ghazouani joddima en audience aljuma hanki o jamma ko adi kay komo ƴettala adama ko ndiyo ko faade toon to Arabie Saoudite o joddima to galle lamorgo toon e biteɗo Sidi Wulta noon kañum woni horejo kesso kay gardiɗo oɗo boña biteɗo BAD woni banque africaine du développement banque africaine développement horejo leydi ndi noon hesdini kay félicitation goji mum faade makko ene wiyamo kadi yo jogoro jaam kanko Sidi Wulata noon o yetti o jarni horejo leydi ndi darde mum fayidinde no fewi tawa kadi ko darde mantudinde hawa wawi hebde kay nguɗo polgu tawi kadi ko polgol labtugo ngu alda e gune alda tigui e guule ene tawtora noon audience o jonde nde ne tawtora ɗum hono nani wursoroga ko chargé ministre chargé du cabinet du président de la république wondude Sidi Ahmed Houlbou on ko ministre de l'économie et des finances mo gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mission tawi ko mission médicale woni mission docteur eɓe tawi ko Maroc naɓe ummiɓe toon to leydi Maroc en tawe e nder noktoɗam lamorgo gendi Mauritanie aljuma hanki o noon capantati lewru duujal ɓe puɗɗima golle mabɓe noon tawi ko opération ngaji wondude intervention ngaji chirurgical ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koto hôpital guila kay ɓen wonduɓe ɓerde ha e wonduɓe estomac kala koye on fannuji e ko nandi hen ɓe puɗɗima wadde ɗen golle noon to hôpital national mo Nouakchott golle ɗe noon koye mbadi kay ko opération hakkude hôpital mo Nouakchott mo waddi kay hôpital Ibn Sina mo Maroc ko docteur eɓe Maroc naɓe noon tawi kadi ko hettinaɓe kay e on fannu kañumen tigui nulda e nder Nouakchott laborago gendi Mauritanie wadde golle payɗude no fewi ko fati kadi gollodir taw kay ɓe gollodira e docteur eɓe ɓe leydi Mauritanie sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal keddoɗen paaɗen APR woni alliance pour la république ko landa Macky Sall wiyete noon artiɓe bureau landaka noon ɓe joɗinoma batu mabɓe aljuma hanki o batu ngu noon wonno tewaɗe woli batu ngu noon woli kay ko wuli jaw batu ngu kay wuli jaw tigui kadi ngo haaɗi rokko batu ngu noon ɓe kolliri tigui arti batu ngu ko maître Sidiki Kaba wonno Mojibou batu ngu noon ko ƴewde kay ko faati ordre de jour kono tan batu ngu kay ɓe ɓuuri yajñade kay ko faati alhaali kay ɓen jeeyaɓe landa APR tawi kadi ko yaaɓe nottoyade e tawtoroyede kaldigal woni dialogue national mo hoore leydi Bassirou Diomaye Faye noddi tawi ko kaldigal puɗɗigal guila ñande nogas jeetati lewru mai gonɗen ɗum APR noon saabu kay APR koko hollirno kay yahata nottoyade oɗon dialogue kono teskama jaggue kewɗe taw ko mawɗe e nder landa he mbawi nottoyade ngalɗon kaldigal tawi jahani e dow tawi kadi jahani e dow jahani tigui e dow landaka ɓe kolliri noon wonde kay ɓe kolliri noon ɓen noon yaaɓe nottoyade kay ene mayno diwti didol boɗowol woni tigui franchi la ligne rouge ɓe ɓuuri jofade hen feɗen noon ko biyeteɗo kay Abdoulaye Seydou Sow ko ancien ministre kañum woni oɗo saaha joni maire mo Kafrina hewɓe kadi ardiɓe landa APR mbi tigui wonde kay ko yoɓe mbaɗe sanctionné walla tigui yoɓe mbaɗe sanctionné kay
kay sanction ngaji yo fawi e dow mabbe sabu kay ko ɗum jamfa haala mo ɓe kaali toon kadi haala ko fati kay e Matar Ba wondude Abdoulaye Daouda Diallo e wonɓe tawi ko jagge mawɗe kañum enne notoyiɓe ngal ɗon kaldigal tawi ko dialogue national puɗɗiɗo guila ñande nogas jeetati lewru gonɗen ndu ɓe kolliri noon wonde kay ɓeeɗo kala jeehi tigui taw wona e dow landaka ɗum noon hewɓe kolliri ko yoɓe jeewe holliɓe kadi yoɓe yaltine landaka hewɓe kadi kolliri e oɗo saaha joni kay dendagal batuji APR kay ɓe gonta wawde tawtore ɗum hay goto noddataɓe e ɗiɗon batuji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe laamu leydi Sénégal gonɗo e jillu mum tawi ko jillu gollal cihlagal go balle tati toon to leydi Côte d'Ivoire o yettima asata hande o to wuuro Boaké noon ɗon kañum wuro Boaké ngo e wuro Ziguinchor ene mbaddi jumelage ɗiɗo duuɓi kala kanko Ousmane Sonko noon kanko usta seeɗa hande on no 41 duujala Ousmane Sonko noon o nomama toon tigui citoyen d'honneur o waɗama tigui citoyen d'honneur wuro Boaké ngo e nder Côte d'Ivoire ɗum waɗi noon koye e nder cérémonie pattamle miijo yeeso ardiɓe aadaji ardiɓe jooma guure ardiɓe guure e ardiɓe leyɗe kala wondude tigui e ɓen witeɓe tigui de chef coutumier wondude tigui e ɓen witeɓe tigui autorité ji administrative e religieuse kala mbawi ɗottade e o tawtorede oɗon cérémonie maire wuro Boaké ɗon hono Amadou Koné e wondude notable uji hewɗi wuuro ngo mbawi tigui ƴettude tigui teddugal ngal pawi e dow makko ɓe dokkima cuttirgal noon tawi kadi ko cuttirgal ɓe mbi ɗum ko cuttirgal wuro Bamako ɓe mbaɗi Ousmane Sonko ɗo saaha joni citoyen d'honneur Ousmane Sonko noon ancien maire de Ziguinchor hoore jagoɗo leydi Sénégal so tawi kay ko haale gonga haalte kay teddinama toon kala teddugal tew leydi Côte d'Ivoire ha tengti nder ngoɗo wuuro wiyetengo Boaké joni ko leydi Sénégal keɗoɗen brigade territorial ɓe Tambacounda ɓe teɓima suka toko so biteɗo te Camara o yara ko duuɓi sappo e joyyi tawi kadi o nanguira ko yinnoɗe ittude fittandu kay yinnoɗe ittude fittandu suka goto kay tawi ko sehil makko tawi kadi komo joudata équipe goto e fugu koyguel woni coéquipier makko biyeteɗo MA Traoré walla MA Touré ko noon wiyete o yara ko duuɓi sappo e joyyi ɓe gonno noon koye dugdude yeddude kay bone mayo club mabɓe o biyeteɗo lo Racing de Diallo Koro kanko noon ndena duko juuti hakkude mabɓe ha wontino haare ni ko ɗon biyeteɗo te Camara o ƴetti laaɓi tigui o fiimo labɓe kewɗe e reedu ko ɗon tigui suko o yani tawa kadi ko sehil makko kiji ko jara duuɓi sappo joyyi ko ɗon tigui yani ronda tigui nawa tigui to hôpital kanko noon baɗɗogal ɗo baɗɗo o wiyama tem kay omo tawi tigui oɗo saaha demono soka e mbadi garde à vue ɓoye taw ɓennine yesso parquet Tambacounda ɓe nannaɓe noon kolliri hen mette mumen no fewi kay e ɗeɗo gueɗe kamtorinde baɗoje toon e kala saaha ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen caggal kay nde gasi ha laaɓi ko fati pewnugol tronçon autoroute kay ummade Mbour faade Fadiga Kaolack hono préfet département de Mbour ine habra kay dendagal joom autoji e sofreɓe kala uddirgol tawi ko uddirgol ƴewdel woni ko wiyete ouverture provisoire tawi kadi ko tronçon tawi tigui ko gratuit woni alda e jobdi tronçon woni lawol kay taƴire hakkude to autoroute hakkude Mbour faade Thiaday ɗum fuɗɗoto ko ñande alarba nayi lewru juin sanga 9h ha ñande talata sappo lewru juin 2025 à 23h woni 11h jamma tronçon noon juuteni mum ko nogas e ɗiɗi kilométre on tronçon noon so gasi ha laaɓi kay ma jokkodir tigui autoroute tronçon autoroute AIBD faade Mbour ha ma kadi ma ɗum ɓeydu noon no fewi kay ko fati kay ɓeydu hoybitinde ya garta e ustude embouteillage uji kadi hewɓe ma gañ hen no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen l'adjudant major Alioune Kandji nanggama o waali jamma makko gadano ha e nder kasso ko retiré non ko adjudant en retraite o ko tigui gueɗe ñaale joyyi lewru mai o waɗano tigui ko wiyete mandat d'arrêt fawno e dow makko tawi kadi o tuma koko wiyete escroquerie faux et usage des faux tuma e dow makko ko police noon mo commissariat central urbain de Dakar kañum tigui nanguimo tottitimo commissariat mo Kaolack nden o yettima e juuɗe dandiɓeɓe Kaolack noon ko ɗon e ɗon to yetti Kaolack ko direct ɓe nayimo ko toon to kaso aljuma hanki ko toon o waali jamma makko gadano kay siftinde on noon kanko major Kandji darinoma yesso kay o darinoma yesso justice tawi koko fati escroquerie ɗum noon ko tuma kay ɓe felmi omo ñama ɗumen haalisaji ne guimen hanno gas jeetati million tawi ko franc CFA nden o darima yesso juge noon holiren tigui wadde mo
jaɓadin kalisaji o rokkiro hen avance kono kedde kalis keddiɗe ha ɗo hay mbuɗu goto ala ko yaltinen e oɗo saaha joni woto tawe e nder niɓɓuru ha joni habruji men demgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jeen ha to wuuro teddungo Daka Madina Gounass jabɓoɗen musidɗo men sehli men Amadou Samba Lo a salminama juuram. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe tewɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Ghali Abouba kabrujen ɗo e nder wuuro tittongo Madina Gounass. Ghali Abouba ɓen ɓe ganduɗa ko tayereɓe taweteɓe wurtitongo Madina Gounass ɓe koddiri alhamdulillah bil alamin oɗo saaha golle mabɓe ɗe en jahano ha ndertini kono kadi eɓe jiiti hen koye mabɓe nde wonno oɗo saaha ɓuuri hen hewde mabɓe o saaha dartini nangude comci nde wonno bandiraɓe kala gaari hen no moƴƴi ɓe koddiri noon goto kala ene ɗofti kadi yamrode ceerno kala mo ganduɗa ko jiɗɗo ñornede ñooti ɗo ganduɗa jaadane sunna jaadan wuuro ngo jomumen jaɓata mbaɗata joom ko ñootol ganduɗa jaadangol sunna woni debbo muɗum woni kadi gorko muɗum Ghali Abouba kamɓe kadi ñootoɓe ɓe koddiri hikko kadi ɓe beltino feewi saabu oɗo saaha ko fati kuppiraji kuuraɗi o saaha ene ndewi lawol hayso kuuran kuppa saahaji kono kam ene yawa artude law jooɗo kadi balɗe bandum tawa kadi kuura ene rewi lawol o yahani wadde ɓe koddiri noon machallah golle ɗe kam alhamdulillah min ɓe dartini nanggude comci fode ko anje haade julde yettade wona ɓe keeɓa cumcumi timmudi taw ñootama ɓe kadi keeɓa kadi mbasa heɓta ko ñootaka wadde gorkal noon ande fodde ko wawi ñoode ɗo e julde ɗe beele gorkal heeɓa ñootir mum tawala ceeɗ goto ngala hen. Ghali Abouba hanki o ƴiwonde mawde machallah feeñi e nder wuuro tittongo Madina Gounass e diwan mum kala ƴiwode yaadude hendu ƴiwonde hewde ndiyam yaade kadi hendu guila e caaleji ha kadi yoga e sakkataji wonko kadi wawi yaadude hendu ha kadi cuuɗi kundiri fof kam heeɓi wadde hen hayni to banggue kadi beeli ɗi foof ede keewi beddaji ɗi tabarkal machallah ndiyam jonɗam tellima e wuuro tittongo Madina hanki yaadude hendu mawdu alhamdulillah min ala ko gañiɗi hen hayso ko bonnino kono kadi heewani en hakkadi nde wonno ko ndiyam ko tawa ko weltare ko ɓeydare e Ghali Abouba ko musidɗo mon Amadou Samba ɗo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare fulɓe addudinema Ghali Abouba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan ƴewande tomde to nde ya taw ko belɗam allahuma amina habruji men demgal pulaar sen mima toon to Madina Gounass paɗen ko to leydi Mali hono général de corps Sadio Camara kañum woni ministre de la défense et des anciens combattants mo leydi Mali o holliri tigui o holliri toon to Kidal e saaha kay wanno jillu makko wonde oɗo saaha joni Fama Kayi ene wayi oɗo saaha joni Fama Kayi ene wayno Kayi e oɗo saaha Fama Kayi ne waɗi contrôle dendagal leydi Mali kala o wi Fama Kayi ine ƴelliti no feewi e dow ɓe nder leydi he e dow pelle ceɓɓitiɗe ha e dow jihadiste en kala o wi oɗo saaha joni jihadiste en kala ene jatiri caggal e oɗo saaha joni kiiɗa no feewi mani mbiyana goni tigui koye tigui habde wonki woni koye feede vie mumen wona kongo dam ko konngudi général Sadio Camara kañuma woni ministre kañum woni ministre des armées kañum woni ministre de la défense et des anciens combattants kañum suuti ɗiɗon konngudi e saaha kay wonno jillu makko toon to Kidala e nder haala makko noon o rokki yeruji o wi tigui en 2012 hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi o wi Kidala wonno tigui ko ino ha laaɓi kay e juuɗe laamu Mali ko nattuno contrôle de Kidala wonno tigui koye juuɗe tawa ko jihadiste en e oɗo saaha joni o holliri wonde kay ɗum arti ha laaɓi e juuɗe laamu Mali o holliri e ngan sanga en 2012 e nder leydi Mali kay Déthiér woni leydi Mali so feccama pecce tati hen pecce ɗiɗi koko ino ha laaɓi e contrôle laamu ngu e oɗo saaha joni ne wayno kay ɗum ɗon renversi ko Déthiér gonnoɗo e juuɗe seɓɓitiɓe walla terroriste en arti ha laaɓi e juuɗe laamu ha joni ko leydi Mali keddoɗen Fama keddoɗen ha joni Fama holliri tigui tawi koye nder communiqué mabɓe wonde ɓe diwti janggu tawi ko janggu seɓɓitiɓe jinno wadde e mabɓe kay ɗum waɗi ko Sara Mourdia aljuma hanki capantati lewru mai sanga 5h30 minutes woni tigui sanga juulala salatu waɗi noona ɓe kolliri tigui waɗa boniɓe ɓe noona jinno wadde jangu mumen koye nokkuji ɗiɗi ɓe toɓɓuno noon ko poste de contrôle to wuuro witengo Tanabougou wondude poste contrôle wuuro witengo Sira Korola tawatengo e nder tawde guure ɗe fof tawa e nder région de Koulikoro waɗɗani Bamako lamorgo leydi ndi
ha joni ko leydi Mali kedolena justice mo khayi be nangi be cuki en détention provisoire no gas joyende do tawi kadi ko jeyabe e réseau tawi ko réseau escroji woni sukabe funto sagatabe funtobe yimbe kala sa ene nyama khalisaji men ndena fedda walla on réseau non plateforme mabbe wite ko kinet non be ki ko funtude yimbe be nyama dumen khalisaji mabbe réseau o non be puntita yimbe kay tawi ko buri hen hewde be puntara ko be en tawi ko jeyabe to leydi Burkina Faso walla to leydi Nigeria to leydi Côte d'Ivoire to leydi Togo kala ko be en be bay fu buri wawi funtude kay hayso madinabe tawe hen be kewi wiide dumen kay ko jomumen be kewi wiide dum kam jogini dumen emploi woni mbay dañande dumen golle tawi kadi ko ya minuji tawati nder leydi he ko wayno min mo Sadiola walla to Kenya ba walla tigi saha kadi be biya jomumen so tawi kay jomum jogi chance mum no fewi ene wawi ni ferne hebde kay visa faade toon e nder dongro Europe ko dem tagi be kay funtirde yimbe be puñama ngaluji men e odo saha joni non be mbiyama teba yogay mabbe kay mbiyama teba ha joni khabruji men demdar pulara khabruji men demgal pulara seno mima to leydi Mali koto seno mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso padena police municipal be Ouagadougou be kolliri tigi wonde be tebima nyande talata ben do no gas jedidi lewru me hitande junnaji no gas joyi temedde jeego me capande joyi cartouche tawi ko cigarette contrefaçon endara contrôle mo be mbadano tawi ko contrôle hucce koto leydi Nigeria padena Nigeria hebino toboji kewdi ndiyam tawi kadi ko jaadudi e yolal woni inondation ha ton ha tengti non to wuro witengo mukwa e ndara haketen hakkunde leydi ndi wadi nona e ndara bila mabbe bila kala nyalawma be don fewi e nyalawma hande o bila on yara ko mayi hen yara temedere capande joyi neddo wasbe hen pittali men fof non ko fof fadde kadi ujunnaje yimbe ujunnaje kewde yimbe kay mbawi tigi dognede igginede galleji men dum non tawi kadi ko bila provisoire fodde temedde de capande jeegom e joyi galle mbawi dirgitade hen jaadi tigi e wami capande jediden jetata neddo barmi hen tawi kadi ko hebino antirde ha joni ko le khabruji men demgal pulara to leydi Liberia padin ko Allah faabi dona Joseph Boaké kany woni hoorejo leydi Liberia avion makko privé non ko gettuno kay tawi ko yaanode tawtor yede capande joya hitande manditare tala seda wonno tona to Nigeria e saha gartal makko non de wartanno kan lana kay kabe jettuta ko lana privé de ko arno tigi haka jimi e bo walla diwoje ngalla lamro ko leydi di taga yinno juurade ko don tigi ponoje den donc yaltude mabbe badi tigi ko wiite atterrissage forcé la rakadi bi wadde ko accident alla faabi nona ko don e don nona kay konin kobe faabu kay den dangala service kay taw ko service sécurité aéroport de kala be mbawi tigi yawde lanaka be jaltini den dangal jolnobe hen be paabi kay hoorejo leydi di e den dangal yaadi be mum hay goto nona gañaki hen alla faabi président wada sahaji no hisi o moy jam ha joni habruji men demgal pular kedde Afrika jabboden ko musidde men robino kedde musidde men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj asalminama juram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendangal hettiyankoɓe Ayawo TV kabri men ɓuuri tengtude e Dongra Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi tonto Mali toon de ene wayno hoddiɓe jafaraɓe e nder région mo Mopti kamɓe dey ene wayno de waɗama toon kadi tawde ko ɓen blocus mawɗo no fewi wonande GIN iyama woni taw kadi ɓe jokkodiri ko Al-Qaïda ene wayno taw kadi ko ɓen jiya surtout en noon mbawi kadi wadde toon gueɗe kamtinoɗo foyde gila yen sappo ɗi lewru hono duuƴal ujuna ɗiɗi nogas e joyyi ma won ɓalli nogas taw ko civil en ene wayno de umminoɓe toon to jeere jafaraɓe ko ɓen tigui mbaɗa toon kirsa toon mbaɗa toon gueɗe kamtinoɗe no fewi ɗum noon ñande altinare ɓennuɗo nde ene wayno de toon hay oto goto wawa hono yinade wawa yaltude toon to jafaraɓe ene wayno noon ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko musɗe no fewi wonande noon e ɓen hoddiɓe toon to nous bozo e nder localité mo gonɗo sara jafaraɓe ɓe mbawi hono jokkude wona ɓeɗon mbawi haallandeɓe no ɗum a yaari ni ha hande toon to leydi hono Mali ene wayno de gueɗe kewɗe ko fatti noon e ñawurdu mabɓe taw kadi ko towndu ndu ene wayno wona ɗen kadi taw kadi ko wonɗin tribunal uji wonno ko ñande yontere mayde nde caggal kay nde ɗin landaji hono politique pusa toon
par taw ko décret présidentiel waddi ɗon wonno ko ñande sappo e tati lewru duuƴal ujuna ɗiɗi nogas e joyi ɗum noon ɓe mbi wonde maɓe won haqqe nogas ɓen ardiɓe landaji taw kadi ko hono politique mbawi kadi yaa toon koto cour maɓɓe suprême non wonno ko ñande nogas ko lewru duuƴal ujuna ɗiɗi nogas e joyi wonande kadi tribunal jeegom taw ko de grande instance mo Bamako kila nogas e ɗiɗi lewru duuƴal ujuna ɗiɗi nogas e joyi ene wayi nden ɓeɗon kadi ko fati kono RFI no haaldiri ni wi wonde ɗin tribunal ji jeegom hen tati kolli ngala mbawka kay wawde ittude ɗin landaji e nder leydi ndi kala e nder ɗum ɗon ko haare jokki wonde toon ha hande tawi ene wayno ko mbaro ko joni pellital ngal woni ngam wawde kay yoltude hujjaji maɓɓe toon e nder leydi ndi yere toon to ene wayno tawi ko Côte d'Ivoire ene waɗi ɓe gudditi toon to Abel Dia laamu ko leydi ndi ko bourse maɓɓe ko fate kadi keɗe men to matiére premiére taw mo Afrique banggue e hirnangue ma woto duuɓi hono jeeɗiɗi caggal kadi nde mbayitno ɗum woni BMPA ene wayno tawi ko wawi kadi dañde ma won en capan tati lewru taw ko nduɗu goɗɗen taw ko woni ñalawma maɓɓe hono gadano e wadde ko way noon ñande alkamisa nogas tati lewru duuƴal ujuna ɗiɗi nogas e joyi ɓe mbi waɗi mbiɗen mbaɗi hono lancement oɗon e ɗum noon ene wayno tawi e on saha mamo won capanɗe jeetati e jeenayyi taw ko toon ko fatte e gueɗe maɓɓe taw ko premiére ɓe mbawi hono wossidorde ɗum e won ɗum ɓe dañi wonde won e ɗen ma won kadi capan tati e goho taw ko million kalis franc CFA ɗum noon wonanniɓe gartam tigui rigui e wonande maccuji maɓɓe taw ko premiére wonande guila ko mbiya hono noix taw ko noix hono british ko do kaju ko wonande noix do cola ɗum noon fof koye maccuji maɓɓe kono premier taw maccude premiére kono jeeya toon to RDC Congo to nde Joseph Kabila yettima to Gomon ɗum noon wonno ko ñande alatare nogas e joyi lewru duuƴal ujuna ɗiɗi nogas e goho taw noon hay photo goto woni natal mani taw ko nata ɓoso woni vidéo ala ko ƴetta gam holdirde wonde kadi o ari toon kanko menno artade ono leydi RDC Congo kanko noon o wawi kadi wiide wonde to wawde yaade toon to banggue funnague kono leydi ndi o wawi noon yidirde e wona ɓen taw kadi ɗon ɗo jippiɗo wona to Gomon ene wayno ɓen taw kadi ko wonanɓe kay ko fati kay e ɓen ardiɓe kay taw kadi ko diineji mbawi kono yewtude makko gam soccodirde makko wona e ɗen gueɗe Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sardogo gam weltare Ayawo TV. Mashallah, koyodi alandara nam biye kar mashallah, koyodi alandara nam biye kar mashallah, koyodi alandara nam biye kar mashallah. Gollal solabiye golle mane lafti ɗum tagi anduɓe ceedima golle maɗa e balle ma ɓiɓe Afrique naɓe ceedima aɗa laaɓire to e golle ma jarama makam kutirma Amadou Baba Saydou Racine Ba ka lewru ala fayore mojo nene Kumba Kan jimama wona yeruba ki jibini weltini wemnani sammoɓe tan yo jibinani ɓuraɗo jibinani yalta ko yoodi ala daranam mbiye kar machallah ko yoodi ala daranam mbiye kar machallah
mashallah Dona baba Saidu Ratin Bay Madu manene kumbakanyo Aisha da bapulo jeri woni jewo ma jewo ko mo wonnani gadema Makamba Kutira ko yodi ala e nder nam machallah golle ma jodi pewi Yaya Ndiaye kabruji men jolam jabiri ko to leydi Palestine padena to leydi Palestine catala Hamas ena wayno haytino be jabani be calaki ko fati maslaha mon do la ci tentude America adduno ton tay kadi ko fati kay e no jam dañira no fiande dartiri kay haysino ko balde ton e ndara Gaza e ndara communiqué mabbe non kambe be bajini Hamas bajini communiqué mum aseta hande o maslaha o nona Hamasa holiri tigi wonde jabi ene woppita otage uji sappo tawi kadi ko Israel nabe wonnobe juudi mabbe be gonnobe juudi mabbe goppita otage uji sappo tawi ko wurbe bele balde capande jeegom bombardement Israel darto e dara Gaza Hamasa jabi kay ene daccita otage uji sappo wurbe ene daccita kadi wondude goskiji sappo jeetati taw ko otage uji maybe juude mabbe be mbawa daccide men Israel ne wawa wosinirde mabbe wawa daccide kañumen prisonnier ji mabbe kambe maslaha mo dowlati den Amerique aduna non rokuno kay ko wiide ko dendangal otage uji wurbe mabbe kala wonbe juude Hamas ne goppitte ha laaba Hamas ne kañumne walla Palestine dartine kañumne fiande mum kay haysinno ko do e lebbi didi ha joni habruji men demgal pular to leydi France badena ko aseta hande o woni match tay ko match ligne de championnat tay ko Paris to Paris Saint-Germain Paris équipe Paris Saint-Germain non kanyuma fetita e Milan Inter Milan coup d'envoi non match o tigi fuddi ko 21h tay kadi joueur ko endera Paris non lamdo go leydi ndi sécurité wadama hen renforcer no fewi kay tay kadi ko balle bangi dalibe mbawi addede hen no fewi ngam kay beydude e den ka ekisala endera wurongo sabu kay match demi final contre Arsenal dum wonno kay wadino tigi dillere mawde no fewi ha capande joyi neddo nanganoma hen nyalamu jamma hande o non wala kiide hande ujunnaje joyi e temed nayo dadibe mbawi tigi beydede kay renfort endera Paris lamorgo leydi ndi dum fof non ko beydu tekkinde den ka ekisal to tawi ko nokko bitedo place tawi mbera Parc des Princes ton écran mawdo a fama ton ene tijja ton kay capande na jeta ujunere ma mbaw arde kay yebde odona match en kebi non telegram joni ene wayne match o gasi ha laabi Paris Saint-Germain hebi polgu manguno fewi sabu kay hebi loggi joyi ko to leydi Allemagne padenan to leydi Allemagne hono sansilier leydi Allemagne woni tigi gardido leydi Allemagne ene tijja en jillu mum tay ko jillu gollal jillu ciiragal nyade alkamisa to dowlati dentudi America to galle lamorgo to ni Maison Blanche mawo joddo tona e lando makko horejo leydi America hono Donald Trump kanko sansilier leydi Allemagne denona yetti golle makko ko boyani sabu kay yetti golle makko gardigo leydi ndi ko boyani sabu ko nyade joya walla jeegoma lewru me 2025 wonen tigi o jetti golle makko ko alkamisa joya lewru juin nona wana tigi lawol makko gadnol kay joddade e Donald Trump hoore dowlati dentudi America ko to leydi enda udutena kabruji men to leydi enda non to boji kewdi ndiyam ko dum tigi woni ko jippi tawi ko jaadudi e yo layru wondude tigi e tigi mabbugol leydi ko dum woni tawte odo saha joni te enda yimbe hewbe nana mbasi hen pittali menen ha teti non to bangere o baajo funnange leydi ndi ko famdi kala yimbe joyo mbasi hen pittali men dum ko aseta hande o tawi kadi ko bilan provisoire en hula tigi ma bilan o beydo do musde dare bembel mada binta seydi jogo alla de ambi to metuli wadi hido toma kam kutimba jamare be nyol mede onyota nibe anyati baba bayi baba baba bayi baba ayagai na be bayi dibe serna be nyol makam kutimba enjabi wallama
kutir ma to ma xam kutir ma ay ni ya ya to ma xam kutir nyanta tan to ma xam kutir nyanta tan hay min Ghaliba ko makam mbay kutira nyanta tami ko don kadi Sar Abdoulaye Sar ko makam mbay kutira nyanta duma Yaya Ndiaye golle ma jodi pewi khabruji men gasi ha labi cer ko dum do wonno ko min tonga non khabruji man demgal pular e sawta he ko musidde mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal hanjin min to bangue nete bo soje ko min men sehil men Sayd Abouba to wuro teddugo Madina Gounas ko ama sambolo so tawi ko robido Afrika ko musidde men sehil men Alassana Oumar Mbodj so tawi ko sawta wala musique belɗo ko Yaya Ndiaye tawi kadi o mantata ko Amadou Makam Mbay Kutira tawi kadi ko igwi dor musibite dube yo jamal jogomi jogo on